ñagam kat ya fuya e jolal me do ñe de ro kebb kon en jari non yene dum ko wodo farba jibi e ko addan en ko hiccanki en gehino galle makko ja don duuno yaadamu hande non en baram remercier hande en baram remercier fudan ko ben jino kongol be wonde kari yettata kan duwante kono min biyan ko yettete uduwane ken do so wadi werni ma ka wawarde horema yettumu taw d'abord ha ga taw andam won ko wadan ma sa yettimu dula non duwana duwandamu farbi jibe min bima jaram jaram e nyande kala wona hande ta a jaram e xamara da ciore fun futi an ciore ni yedum dum o gila fudda fuddi gila no opposition o do hande deuxième fois ngaden troisième fois ngaden wadde tracé onde topiti da ndiyam affaire ciore ko gila ade opposition ga sato do oya dum badda dum de on sa ko opposition Allah non resi reniyan opposition bennam a wonte pouvoir yidde habare ndiyam pour ciodaynde e on saha adnim ton wadnam electrification sato do electrification forage a sodini min pompe mo 9 millions a ubbi don tiyoji 7 km e nder ciodayi dum fokh yo problème ciodayi yo problème ciodayi ndiyam yo gasa ngan ginte dum fo yonani asi on deuxième pivi moyne wondu nan don hande boldi ngon don hande dum yettere Allah non wurngo en mawno population no beydo dum sabi problème yam dum ci taw dum indi e min nyaagarma Allah non e min e do yidda men min ko nafata min ko ani en manore madda ya taw ko gol do lawul wonanta en problème today haa do na ngandi bangi diyam kadi so wonti today ni jogi chance o do bi tan 3ème fois biire bi 2ème fois 2ème ko 3ème fois won do hen o do 3ème fois so ari kadi min jidi nyaagaade ma ko yo baden gil joni prévoir so woni yonti yo baden prévance prévoir pour wadde mo solaire hande ci en fotini forge didi so ngo pama électricité hay hun hafta yibbe rehi fere banen prévoir gili joni wadan den solaire kanji di fof oya en wona en courer nyaage daña ko taw kon o do ne so ari min jidi fo yant yant fo won bade solaire gil jom baten hakilaaji men en fo fotir dem dum ko am min nyaagi dum gele dum wona dum waaba reglude problème dum waaba ustude problème muji codaay bangi ndiyam kon dum ko mbudu yettuma Farba Djibi le 10 janvier o do ngarda on saha taw campagne fara udidde min badde ma jonde min badi doliance uji kala ko min banno hen doliance kadi fuu no fuu jabani min gokh o do forage min gi deuxième forage dimir dum min nyaajma en kali hala garoutier dum amon ko won il est en cours pour santaki en kala maison de femme ma jabni min dum dum hadi ko wonno projet onor min namdino mama salle de conférence pour le lycée bang éducation e min gandi hande hay sinno ko min goyto hen hewan ko min goytanto dum fi dawal hamdu wuro so dañi do école primaire dañi collège dañi lycée hankandi fambi ko to bang éducation baru bangi guru to kosi rural dum woni commune biyanno gila di dubi yen madam biyan bar min deuxième bloc mo lycée badan da min don 4 salle classe wati joni jangede maha magasi équipé carlé peintré joni sa matien jangudi donc
provisoire wi e ora sabe ngodi be gala probleme bangi saluji salle de classe be jogi probleme tan ko to dana fo ndiaram deug yalla kala ko alla waw nimi e dolam wala mbawkam ma dan mi wurongo deug yalla wurongo ne handi torga ko bangi gaga kuddigal ngal jidigal ngal dum ko apart kon dum en dillata do burngo ni dillire am ha foti non ko ngandi wona joni burngo ko yette kadi be ganduna de puddoto mi de ko men ndaro di puddodi hala politique cioday e politique anyam ene layno deeruno ni ha yettido yettido yura saren mamad musa el kumba hamiden sukabe wat Ahmed Salen fof gila tan wiye bakko kecci mi men puddo wiye ma won wonata ha wayno wayni hal artiri fof woni jibugul gotul yettu dum feewi ciodey na yett kadi daniyan ko be ciodey su mo dandi won gure diaspora woni jogi hen taux de participation kala ko wadate won ko be badi hen representé ko jom kirade jom galleejen kañ men jogino gurede hade laamu arde wala hade farba wawde non wadde yette wurngo no feewi mo yette kadi jeunesse suka wurngo fof no way suka wurngo kabbundir mbadi habere wotere pour wallude mi e ko dillen mi ko gila emploi yaltani golle yaltani liggey yaltani laamu hebaaki wadde yette wurngo no feewi mo yette kadi bandiraabe rewbe be Allah waddi mi nan do e wure he ngoni teddungal mangal woni hakuna mabbe te fof ko gilli sab yalla won hen wonbe do won hen be galado kade sen jinda en e wodbe wod partout don gande ko Allah waddi kam mon feewi dum non modo yon ba duwa tan parce que woni anni men ko ko non dum do gadi gandon ko fimde tinde ko Allah waddi o do dimanche wota no wayno population anyam jojjitinimi e hore commune onu fimde ne ko sab yalla premier sorti jaltugolam gallam tan mi yaha hanki jami ko mairie deuxième jaltugolam pour mi yalta mi yaha e projet pour anyam wala miijanaade anyam no buri ina buri ina foti burde do woni do ko do anyam tole deug yalla golle moni am mantini de gila modu fuddo on gandano ko nanyan on gandano so makki ma laamu on gandano ko mbawanmi ala on natir hen tan mubudi gili ko am jaadu don ko Macky Sall jaadu don tan kaldo on ganda Macky Sall gandon ko min ceke non wodo yetto ne indam me inde mawdo leedni kanko president de la republique parce kanko Macky Sall arduna maki Allah waddir kam makko ko gilli sab yalla gilli sab yalla dini ko miijono tan so laamima mo walla mo walla diwano te yetter Allah ko hen wona dum non no wawi jarani jurnade on mbaɗa duwa tan gueɗe ɗe foof gasata koye duwaw Allah yettine château d'eau e dow jaam o gasaprolème ndiyam coɗey régla min hooram ko duyɗa ɗo ko cikkanmi ko min duwani par ce que so tawi won mission goɗɗo tanko jofani pulaaro so junngo ene dande ɗeɗɗer yawtani tanko jofani a fukkani taw dongal ma ma probléme ndiyam coɗey régla keɓa ndiyam jeeɗu dabbude wuro ngo presque machallah e commune kañum ɓuuri population ɓuuri poye so dañi forage mo 200 mètres cube ene jorta ma probléme ndiyam réglu définitivement eyyi ɗum ene jorta te ko ɗum woni anniyam hen e yaniyam ko mbaɗanmi ko foof ko beele probléme ndiyam ne régle ha gasa définitivement kadi ko ɗum coɗay waɗi mérité e pouvoir Macky Sall e min ɗo Allah ardinimi commune o ɗum ɗo kadi wona ko mboɗo holla laamu walla mboɗo holla mairie ko poosam min waɗata so happunami coɗele ma mairie mairie waɗani hen mbuɗu goɗɗo waɗani hen mbuɗu ko min yiɗi wadde hakkunami coɗenaɓe ko doléance mo nde doléance ɗi fo ndendi mi wiyomi jaaɓi kono priorité d' abord ko forage ko doléance uji ɗi fo e hewde ne waɗi hen ko waɗi priorité ɓuuri ardade ko ndiyam ɗon noddumi e kotra woni maɓe hôpital o kañumen mahata château doji min kal min nandiri taw ɓiyammo iguno Dakar mbaddumi ɗum mum signini contrat o hokkiɓe avance yoɓe garɓe puɗɗo donc ɗum
ko pour régler le problème ndiyam toré té dum woni aniyam kadi ko woni aniyam mon ko haadan tan e régler le problème ndiyam goddum e goddum wa yeso dal ko lawol ana kadi eliman mudo yettuma fe parce que ne mida Allah wadi mo jonguro chaabi chodey le clé du village ou de la ville ande chodey est devenu une ville nana juude ma farba nden wayani ni ko antan anniyama yiddema yam e jamaragal ma tengtugal tabitin dadum hal ari tayi kam hen tayi ma hen non seulement ka babam kono ka jonguro baddo engagé yadu dem e kala combat fof sen jindiri sen jindira sababu meda wonde do sen kaldi sen kaldani chemin ma ko go kala ko modo wada modo yah modo golla tank bamtaare choden hen eden jaadi ko suudi ko feewi mo modo yettuma yetta kadi imamu imam talmudu yettin dum no feewi parce kanko ni kala ko dillete e ko yahre ko wadate bangi mu heedi o mo nangi hen mo timmin dum ha timmi modo yettam mo yetta kadi mo buurugo fof no potir eewa dum non ko non tan kambe kadi Allah waddi mi min puddodi be o deg yalla kambe duwa mabbe jaabam mo Musa e yira heddi be fof sa limi tan juma or kambe be ko tedde pont wuji combat o nde fuddoto de ko hendeya ay andi kongol sa haal hunde e haro gonga ko codana be ngandi kalmi ko gonga puddo rominde puddo dimi ko yira ngen mbaden projet politique nangane makissal ala parti hala ari maman Moussa min neydu men auto en ciertu yaay eliman bangi politique parti de la réforme ngari min jantundir ay haado hande ko soofi meedani wonde hen ndeke non ko Allah ne wela wadi hakkuna men ko non wax deug yalla nden wona codenaaji fo soosi wiide farba areyam wala farba modo jabbuma wala farba modo yaadeema gal jamaragal non gal be ndari be ndarani wodi sikki hande enen fo nimsa Allah nayen hen te ha yeso ko lawol en tout cas soklaani le limen raw yo yimbe battanu khadim sam werni dankal sa baram kono ko woni anniyami wuro ngoko ha yeso ko lawol dal en tout cas imam salminim eliman annene Allah jaarama jaarama.